tilka rusulu be do ne laabe non be men neli faddalna min burni ba'dam yoga mabbe ala ba'din edo yoga sede o minhum na mabbe man kallama Allah be Allah yewtide mo wana annabi Musa warafa bantino ba'dam yoga mabbe darajatin burdalji wana ne laabe Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ataina Isa min okki Isa ibn Maryam biddo Maryam aw albayinati ujaji fenyudi wayyadna min sembinire mo biruhil qudus ruhu labudo dum Jibril walaw sha Allah sallallahu yiduno maqtatal alladina piratano be wartindirtano be min baadi bawto min baadi yutiri be bawo mabbe sallallahu faalano enen kade jogorayno diina kam wono sahaba be ne labbe jogornono min baadi ma ja atum bawo arde be albayinatu banganduji di walakin sikon ikhtalafu be lutundi faminhum no mabbe man amana on gomdindo minhum no mabbe man kafara on yeddudo walaw sha Allah sallallahu yiduno maqtatalu be piratano be wartindirtano walakin Allah sukunitun Allah yaf'aluhu huwa ma yuridu konko falahu ya ayyuhalladhina amanu Allah dali kono yogom dimbe anfiqu itte sadaka yota wuddu mimma razaqnakum yoga ko men arsiki onkon min qabli qadi an yati aroide yawmun nyalande la bay'un fihi wallahi ngeengo ala ender maggal wala khullatun yatigi yagal kadi ala wala shafa'atun tefore wadangol goddo intervention ala wal kafiruna aybe heferbe humu zalimun kambe tigi on to nyobbe den natana ayatul kursi aya burdo teddude alqur'ana sifa koni ko e makko e bure koni ko e makko e nafoore koni ko e makko on nodday kanimero telephone ji humpito don do en wadata qissa hunde en adata sababu nuzuli hunde do ko darsu fi amem mene wombe kitade ben haray on nodday numéro 628 60 53 09 même numéro selcom intercell eno aya Allahu alla la ilaha ala rewetedo illa huwa sawna kanko alhayyul qayyum kanko ni wurudo dumi e gurda la ta'khudhu nangata musinatun ngongure wala nawmun wona do e ngol law ina wadani ma fi samat konko ni kammuli wa ma fil ardi konko woni kaliti man dalladhi komboni on yashfa mono tefo ya indahu kamako kanko Allah hidon sikka illa bidni sona edunga ye makko sona e yanande makko ala ya'lamu mimande ma bayna aydim kon kontri yasmabbe ma khalfahum e kon kontri ba mabbe wala yuhituna kambe non be hubindaki bi shay'in hay e hunde min ilmi imorde gandal Allah ngal illa bima sha'a sona embere konko yidi yobe hubindo yo Allah moyu hubindo den buy e gandal ngal wasi ayajani kursiyu makkon as-samawati wal arda kamuli di jedde leedele ne jedde fosi fontama kursiyu makkon hino yaaji hare hejata non Allahu akbar wala yaudu kono ronkintama ifuzuma renugol di leedele didi kamuli kon hakkunde mu e koni leymu dum ronkintama wa huwa al-aliyyul azim ko woni mawnu don ko woni sedu don awa la ikra force ala fi din kadina wigol force be karinata kadina dum ala kono non monati ko force o applikay ko force o gollitiray qad tabayyana rushdu al-dal sabuna pewangal bangi feñi min ghayyi murde bewrene faman yakfur kala yeddo be tawoti sanamuji bewine didin wa yu'min billahi o gomdini Allah fagad istamsakare gomdi o do jogitike bil urwati lusga boggol tidu ngongol lawon fi samalaha tajirde ala nangol wallahu Allah samin ko nano alimun ko andudo on acce hakke ko pay koy majjata kon e mum ko enen fo e mabbe woni ka der sambur sabun dungu ngun si wona maka terrasse ndiyan dam wiccay awa ko be majjata don ko hitongo yollito ton on yafoto Allahu Allah waliyul ladina ko kanko ni gido ben amanu gomdimbe yukhrijuhum himo yaltinabe min al-zulumati wa tabenibe ila an-nur wa wadda nday go iman walladina ben non kafaru yeddube awliyahum weldi be mabbe jatigi be mabbe kambe at-taghutu ko sanamuji bewi naydi din yukhrijunahum hidi yaltinabe min an-nuri di ittabe annora islam ila zulumati inabade nababe e nibe keferankaako ulaika be do ashabun nar woni be yite hen hum be do fiya kandirite khalidun ko be luttinte alam tara iyal ila alladhi faade o do neddo ko numrudun ko faanda haaja wenjudo Ibrahim annabi Ibrahima fi rabbihi fi yawmi makko an atahu Allahul mulka fi Allah no okkimo laamu idh qala tumande o darino to idh qala Ibrahim tumande annabi Ibrahima ma kuno
rabbi ya jomi amin alladhi ko on yuhyi wurnito wa yumitu mo wara. Qala Numrud kadi wi ana min kadi uhyi mi wurnitay wa umitu mi wara. O wadi misal. Qala Ibrahim annabi Ibrahim maki inna Allah subhanahu wa ta'ala ya'ti bi shams mo addira nange ngem min al mashriq funnange ko donge fudirta nyande o awa jango an kadi si weti fa'ti biya an kadi addira enge fudinira enge min al maghribi kahir nange. Annabi Ibrahim maki dum fa boyita alladhi kafar on say kefero ngaldi o muga wallahu alla la yadi o fewnata fes al qawma zalimina be tonyobe. Aw kalladhi ma wana odo neddo marra fi irnodo ko Uzair woni ko fanda ala qaryatin edo sare wayata sare ne khawiyatun ko fukkinde ko doni ko sujjitinde ala urushiya e hore mayre on. Qala wi anna yuhyi hadhihi Allah kon o Allah jo wurnitirta nde do sare baada mawti ha bawo ko ne mayi do ko himo holi Allah wurnitay ko honno Allah wurnitirta ko dum o jibi on say famatahu Allah on wari mo 100 amin dubi temedere thumma ba'atha riftu immintinimo fi hollugol mo konno Allah wurnitirta o wurnitimo kanko neddo on folotay mo waddino non puccu madum babba. Qala Allah landimo madum malaikari landimo kam labista ko jelnimo la walade do. Qala wi labistu mi nyibi do yawman nyallal aw ba'da yawm ma feccere nyallal. Qala ya ibal skoni labista nyibi 100 amin dubi temedere fanzur ndarino ila ta'amika faade nyamete ma'on wa sharabika en yaran kono da yarde lam yatasanna dun sansali dunali rijali lamali wanzur yilto da ndara ila himarika faade babba mamba waddino da tata mayino ila dubi temedere wali naj'alaka fiya men wade ayatan mande linnas wonande yimbe ben. Wanzur ndaru ila izami faade eden kono de tokkondirta o dari eden foari sorti jol kondiri ha gasi kayfa nun sijuha ko honno men tokkirta de thumma naksuha refti men suddira de lahaman tew dum do fo mudum Allah holli mudum kanko Uzair fi yo fam falamma tabayyana law tumande banganno mudum do fo galawi alamu mi andi anna Allah ala kulli shay'in do kala wonde gadirun ko wawdo baynon Allah kala wonde ka wawdo